bandiraɓe ɓiɓɓe leydi gambinaɓe ɓiɓɓe leydi sénégal mauritanie ko taki gambi e ko taari ɗum kan an bandiraɗo debbo walla an bandiraɗo gorko kala façon caɗele joguiɗa armi wadduma e ceerno alpha badji toon to gambi ceerno alpha badji noon jooɗi ko toon to gambi nokku no wiye fuuña kala ɗo gonɗa e nder aduna he omo wawi gollanadema haajuma humto nde tawno golle makko ko jalan o gollirta so tawi ko ƴewgal jiɗɗa o ƴewanma ɗon e nder jalan he tawi ko jawdi jiɗɗa basal woɗɗitoma e nder balɗe tati o hokkatma ma ser e basal walla ko caɗele goragu joguiɗa sa jokkodire makko yorat kon forto liw wiye tet ñaw hémorroïde ñaw ndoham siti foof omo safra ɗum tension kam e cancer foof omo safra ɗum hay jabet ceerno alpha badji ene safra e nder une semaine keɓta hoorema 100% walla aɗa wone kaso o gollorma ɗum e nder une semaine walla ko ɓayri jiɗɗa foni tawi e ceerno alpha badji mbimi kala mo wini limto juuma kala caɗele ɗe mbawɗa dañde aduna doɗɗa ha tampuɗa sa hettima ceerno alpha badji ma haajuma hum aɗa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 220 238 53 36 ma heɓ ceerno alpha badji on tawte ko toon to gambi e nder nokko wiye Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So wodin sagam be gona heseram jada jewami certim hembelam hilnange funnange rewoy gorko mi eri ma dandam be holto gonda ko burda ko yiddi Allah hebtate ma. Assalamu alaikum. Ceerno Amadou Ceerno Amadou mi salminima Ceerno Amadou neɗɗo de ne waɗe ko muusi kono kadi Allah hokka ɗum haqqille muñal ken sehilaɓe mi juumi mboɗo andi mi juumi saabu nde ganduɗa ñanden gallam hunde fof mi haalima ko mettanno fof mi haalima kono mbo sikki nden ɗo ɓaadi ka juulɗo somi ari wima ya yaafomi komi juumɗo mbo sikki aɗa foti jaɓandemi ɗum ɗon hakkude men noon ɓooyi eyyi min ne ko seeɗa tan gueɗel goli tan addunomi ɗo tawa ɓooyata mboɗo andi ni aɗa tikkinimi aɗa mboɗo mettini ɓerde ma kono kadi neɗɗo kadi muñata koko muusi sa ne wiyaɗa yo muñ tan koko muusi saabu wonko mbanmi e cankine ngarɗa gallam mi haalima konguɗi ɗi ganduɗa wona tayaɗe andi mboɗo wiya ñande foof neɗɗo wayri wonde neɗɗo tan tawi finnani sa finni tan an e kangaɗo kono gotum mbo sikki noon garmi ko yafnadema. Ablaye ko yimɓeɓe dukata kaala ñohata ene kaala e wuuro ngo cikkannomi ko ɗon haaɗata an sa nani ɗum a haɓete sibabude am par ce que cehilagal hakkude men ko gonga ɓooyi par ce que ko gonga woni ɗon
mais so tawi ko an e hoore ma ruttito aɗa ara e am aɗa haalanami ko ñohetinomi ko Ablaye nayi jaldi laaceji ɗum ɗon noon ngol konngol ngol jaltinɗa e hunuko ma faada e am mi wawa yaafade mo ɗum eyi a haali goonga aɗa anndi ɓe mbiya neɗɗo ene fergito fergitade annda koye koyngal kono ɗemgal no fergito wiyama koye ɗemgal pergitimi kalmami ko tawi mi fotani haalde mo ɗum noon ɓeydi adde ɗon mboɗo ñaaguima yaafuya no feewi no feewi no feewi gueɗel ɗimmel ngel ko ɓeydi kadi addemi kadi ko affaire ɓinguel men ngel no rokkire Salla Diaby ɗum noon temi yiiɗa e mbasa tawede ɗum eyyi neɗɗo foof ɗo ɓerde mum tolni eɗo hakkille mum tolni min aduna fof seedatako mi wiyat ngal ɗo dewgal fotani wadde dewgal ngal ene waɗa mi yaha yimɓe coyno kam e hakkude dewgal le ɗum hay goto wawa dañde ɗum aɗa jogui konngol a tutata ñamta ay no mbaɗa ni sa yi cehilagal men ɓooyi min nana aɗa andi mi tutata mi ñamta tawde mi tutata mi ñamta noon mi wima min dewgal ngal mi ala hen janggo dewgal en hume mi ara mi jooɗo e nder dewgal yimɓe coyno kam hen ɗum ɓerdam hattanani ɗum te mi waɗanta ɗum hay goto Amadou aɗa andi hande so wiyama ɓiyam no humane yimɓe fof jooɗo a yiyaka e ngal dewgal daw ko musatami a yiyaka ɗon te an koye babiraɓe jeeyaɗa a yiyaka ɗon kono noon on moni fof kadi e konngol mum ɓayde mbiɗa ka jiɗɗo rende konngol ma a wawata tawede dewgal ngal Amadou mi nani ko kalɗa ko mi jaɓanima kadi kalɗa ko andi koko mbinomi nane ko tan e gaño funtat so yittata guiɗo tikkat so ancata Amadou hay sinna arani ɗum wawa bonnude hakkude e maɗa Amadou Zeynab holto Ramata woni Ramata ko an Jeynaba ladde duñata ɓesnat cohlel wuppetake tan safiya safaniya ɓiɗɗo debbo ko uddata assalamu aleykum waaleykum salam seydi Diallo de Diallo no mbaɗɗa Diallo Diallo sohna Dieynaba Diallo seydi Diallo no mbaɗɗon awde tan min mbaɗɗa tampere jawone moon bisimilla binugol aɗan tan golle ɗe ko gommi Casamance ko fof hakkillam serani e ma haali gonka wona aɗa selli kam ɓesguji ɗi bisimilla ma mba bisimilla mawɗo machallah yettorol ga bisimilla ceerno Mamoudou an ko addimɗo hannde ala mi adda mi anda addimɗo hartade ɓiɗɗo ma o ɓima o bito teŋelle gallam o yaltata toon jooni te o mar toon kala he saaha te ɓe yiiɗi gallam koyngal makko yo hokku toon ɓuri yawde e yaccade aɗa anndi mbeɗa anndi ɗum addimɗo te garam nde garin ko fitin kono kam garɗa ɗo gannim tan ken mawɓe ene mbawi yewtidde jiɗɗum noon cafara ɗum gil law hat ceng jawtude awdi ɗum tan addimɗo noon Allah jarama jarama seydi Diallo sinno ko sago yitere woyata e haala ma nane mbiɗa wonko gandumi deƴƴumi ay ko ganduɗa deƴƴuɗa ko min ko ɗum gandumi goppumi sabu oto yejjit o kuɗaɗo o waranimi ko neɗɗo neɗɗo ko gueɗe ɗiɗi tan nafata o nafa o yiɗe o nafata o nefe o komi nefɗo ɗum komi nefɗomo mbawmi wiidemo tan gueɗel gotel ngel gotel mbawmi wiidemo kala ko takke e ma takkit gila takkani e ma sa tawi tan takkima e ma sa takkama takki ko ɗum kalantamami oto takke oto ɓadamo feere noon sinno ko goɗɗo hande mi waɗata ɗum ko boni sabu min mi ala to makko mi ala ga makko o ala konngol mi ala konngol makko o joganakimi haydara min mi waɗinoma effacé ɓerdam ko ɓooyi hande ɓiɗɗo so nafima
ngafi ko hoore mum so nafanima kam yo woppi cuurɗa kanko woppanima hay mi cuuro omo raddami pour waɗndu omo raddami pour yomi maayi fittanam ndu karaj mi jooɗo Allah noon o baɗowo mi ittata dokkowo mo haɓata rokki kam hande cellal e kattande mi yiiloytakoma o yiiloytakoma mi raddatama ko kanko raddatami sabu wonko joganimomi kono harɗiri fittano makko hande wonanimo ɗo ko yum makko ba makko alnama ɗo bani ko debbo wonanimo ɗo ba makko alnama ɗo so bamma wonanimo ɗo a wonani ɗo bamma jogoto bamma haaju jombo ha tiiɗo hoccu sawru walla kocca jambere coppa ɗaɗi koyɗe makko a faami walla noon police nena mbaɗama hon déclaration verbalement tout tranquillement woppa galle ma ɓe mbaɗa barage hakkude mon kanko ni omo yiile so yitama galle maɗo ko a dañat probléme ko dogɗo omo yiile Rougui andu aduna welta ha miijitma yimɓe fof noon cikki comme kangaɗo mbeɗa woɗɗi ha ngeeɗi an e hoore ma sa ƴeewi kam aɗa nimi ha nga gillame ma ko ɓuurimi doole tan kala jiiɗo no mbayimni e ma sikku mata komi gonduɗe kay min wawa wurde sans mi wawa wonde neɗɗo sans an mi yeyani mi nanani ko an tan gandumi gueɗelam mata yejjitanimi ɗiɗo mata siktani komi jejjiɗam Rougui to mbaɗimam ɗo e ɓerdam en woɗɗoy haydara wawa ɗum ittude kono andu noon o saaha hande mbeɗa ƴeewama mi anda to gonɗa mi anda no gonirɗa min de sin sagam saha fof hay son wawa yiidema aɗa noddemi enen jewta ɗum tan wawi deñude hakkilam kono kam majjurɗem gueɗe kam majjirɗem guel jaaɗa ha joni Rougui nouvelle goto belɗe dañim caggal ma mi yiɗani hay haalandem ɗum ko jinnoɗo accuɗe jaaha ha garta après sa arti mi haalanma waɗ ɗum surprise mi ala caɗele mi haalanma tan ko jinnoɗo wiide mi yiiɗi babam artinema galle he mi sikki a weltima babam nen ɗo o fada tan gara dewgal men hume si tawi an a wawa safrude ɗum kam min moom safrude ɗum min kañum wawa par ce que kaldirta ni an mbayɗa ka wawa safrude ɗum min so woni mbimam tam safi ɗum ɓooyi tubakoɓe mbi entre parenthèse enen mbiɗen hakkude laani sa yimo woto wima yi kam gasi min nani haalma ha no feewi sohna Dieynaba guilna minen kala heeɗo garnam tan tintin ɗon te jiɗmi nan kalim ko
Sarif mi nani ko kalɗa mi heeɗima tigi ko kalɗa to kalata to kadi mi nani to jibinigo noon wona gartigo sinno ko sagam hande ko ɓiɗɗo moƴƴo kaloteɗo keɗeteɗo sinno ko sagam hande tawa teŋellam ko ceernajo mo gandanɗa hande yimɓe ne ngara no juuro ɗum saabu min ko ɗum jinnomi wadde makko kono noon neɗɗo fof so ƴeewi hoore muɗum yontande hande no jiɗirta ɓiye wayni wona noon wayata so ɓiɗɗo moƴƴi tan ko ɓinguel meɗen so boni tan ko ɓiye an tan goto minen yummiraɓe amin pawa ko muusi kono mamin jaab kala ko neɗɗo Allah fawe e maɗa jabra ɗum Allah no wawi teŋellam oɗo ko fawa e makko ko ma won jour goto ara iwa ha laaɓa saabu o bonani ɓernde moƴƴere o jogui e widema tan so Allah o jaaɓi koyngal makko dottata ko galle ma sako noon goɗɗum no yalta hen hande ko bonɗo ko ɓiyam min tan te mi jaaɓi ɓiɗɗo mo korsini ɓiɗɗo mo jinmi e ɓerdam woni gujjo o woni agresseur o woni baro yimɓe o ko ɓiɗɗo tan e yumma wadde noon kala ko wawi hen wonde mami tekkomi rondo hande Allah ittani kam foof hande oɗo o boni kono inchallah ma moƴƴoy eyyi min kam mi haali kon ko haaldimi ari ha ɗo e galle mon mi haalnima noon nani gañi kan jangga waɗi hun taw mbiɗon tina kono tini on ɗi foof kono mbeɗen yamtoto galle inchallah jarama jarama se jam jarama jam Jom nen an kam hande a salmini bamma non non tenen jombaji ɗo fof mi ɗanaki mbeɗa waɗi haruji on goni mi tinda goɗɗam ɗum mi anda fof ko ɗum woni on Jom jinmi ko gartira hakkille ma nani birtimami aɗa haalda e fotorugi ngo mi naati kadi e suude tawmami aɗa haalda kadi e foto makko mbeɗa yenana ko ni mbaldata e foto ngo ha weyata aɗa haalda e makko mbaɗa yurmakimi tenten ɗen oto kulor fayi juste min jewtata tan mi ala jewti fugi tan jewde ɗum nge yewtu tan kono wona haydara wona haydara ala jewtiɗi ɗum innede ma mbeɗen e galle he mbata mi natti wonde sehil ma ɓeddi wonde sehilaagal an ɗana ha joni a holno danorto ihu bisim so ɓernde welani puisque ma yitira moƴƴo ɓerdema wela
ɓernde welani hay seeɗa ko mettini ɓernde ma ceerno Mamadou ko kalduɗa e Sirif o an holno mbawruɗa ɗum an ko ni tan daccirteɗa ko boni fof pawa e oɗo ɓiɗɗo hono sona tegel tegel kañum woni bonande o fawaka kanko woni bonande woto yejjide muttar ko kanko wari ɗum futuru kecco aɗa fawi hen guite ma baranɗomo hoore holno mbattirta on hakkille o hoddiro tan hoddiro meeɗa huccude laaɓi yuwi neɗɗo nani ɗum oto haal ɗum o moƴƴani hande o moƴƴani janggo mi yiiɗa yiidemo ɗum ne hay jiɗɗomo mi yiiɗa ɗum tan wona tan ko kanko fuɗɗi ɗum aduna ne juuri koyngal de mbimi so miijo asi woyndu hakkille turo ƴooga a faami oɗon gancumomi ko ñande o warnimi sakata mon on ñande gancumomi jambere kay kanko mata wona sagata ma olo kanko tegel la wona sagata itti ɗum o bonni ɗum o waɗi ɗum efface min mi waɗimo effacé ɓerdam ko nen kiɗel gotel ñaaguima aɗa hoɗɗum yo hakkille ma deeƴe ɗum tan ñaaguima hakkille ma deeƴata andere yo hakkille ma deeƴ gartiɗa hakkille ma jalta eɗen jewta min ma gonannoɗo e galle he min eɗen jewta joni a watti uddade suudu ma aɗa haalde e photoje hakkille wawata deeƴ nene hakkilam no deeƴirat no hakkilam deeƴirat min hakkilam wawa deeji wawa wonde en rugi sellani mbiya yo hakkilam deeƴ neni rugi nen hakkum ɓurɓe maayi mbiya yo artir hakkilam nen hakkilam wawa deeji suk debbo ɓuri mo yidde gurdamam to leli ɗo o wonani jaam jiɗa min yo wone jaam nde ɗum wawa wonde rugi ragi jiɗi ɗum rugi so sellani jamais hakkilam arta jamais an ko an woni Allah ñawnata Allah sellinata joom ko woy ngoynakam ceyi wo suka debbo mi anda holko waɗi ɓiyamo ko woni mi anda ko liggiɗom mi anda ɗum ko woni mbiɗi yeɓiyam no way sababu nde makko ɓerdam nde no muusa taw mi wawa hen haydara lekki ne foti yawade jambere kono fotani yawade jambere foog noon ɗum kanko kiiɗo lekki ki foganimi holto ko wiltata hol foto ko wiltata hande kanko mona e ladde makko mi anda to woni mi anda to woori mi anda no wuurde o kuɗano mi yiiɗa yiidemo ni e tene kadi mbeɗa ñaago marsi balla ɗo ponɗa noon artirde hakkille ma o tawa anda to woni anda to mo ñaamo anda to mo yara anda to woni joni noon aɗa ƴetta konnguɗi bonɗi fof ayubaji bonɗi fof aɗa fawa e makko joni so neɗɗo fiyama hello hakkille holno hakkille artirte min no fimi ko hello hakkille ceerno Mamadou ɓiɗɗo no wawi wade fof ko ɓiɗɗo tan o moƴƴo koye ma ummi o bona koye ma ummi ɗum ko yawatte hen hakkille ma no fewi ko kalantomami ko sinno ko sago makko anan no ummata koye galle bammakko o yahat neɗɗo ene jibina ko yiiɗa kono resata mo yiiɗa aɗa andi oɗo ɓiɗɗo o mi waɗimo effacé ɓerdam ɓooyi
so tawi hande ko ɓiɗɗo tan goyannomi mi yaada e laakara goddol ɓiɗɗo sabu o limtitake ɓiɓɓe min mi yeehi hankkandi hammi yejjitimo kanko mo jeyama mo jeeya e ɓiɓɓe ɓe jejjimmi a faami tawi ko o moƴƴo wona min andinta moƴƴere makko e tene kadi ɗiɗo haalullaji taade tan ko lambere lelɗe aɗa haala ɗiɗo haalullaji hande hay seeɗa ko keɓannomi e ɗoygol ko ma haɗam ɗum sabu ruttude ayawuji ɗi bonɗi ɗi waɗanno ɗi waɗi oɗo jamma mi yejjitta ɗum hami aflo ñaama oto haaltinam ɗin sabu mi yino kam ha puɗɗi mi yejjit ɗum seeɗa kono nde ɗo jonde men nde artiri muttar direct e nen huccete am mbeɗa tiime muɗum ƴiƴam ne wama bang yo bang taw ala fof kadi caabiɗo ɗum so wona ƴiƴam men joni noon ƴiƴam men wari ƴiƴam men holno jiɗirtan ɗam gurɗam oto haltanam ka te somi fine jam janggo somi fine jam ko déclaration police mbaɗam mum janggo e jam so tawi kam o wari to neɗɗo goɗɗo taw min responsabilité am ala hen sabu aɗa andi ko jibinɗa a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour e harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no